ndiye yehi ndiye arani ko sahamba baban galli anyi tawede e nokku mum leydi men ko leydi yowitindi e ndema nam kono ko fannu ɓurɗo welsindede ndennede ko wotru e calɗi tambiɗi caali leydi men Sénégal dallinirade e ko ñamete ko e kala ñande ñamen ko ndemeten ndemen ko ñamaten ko helmeren ne windi wukkidde kono ko badal ngal Sénégal ronki humnude duuɓi sappo ko laamu leydi men darino joopi fandare wonde ma Sénégal heb ko sohli ko to bangue ndema maaro kono ha joni on fannu heɓaka ma taw ko ɗum koyɗol mumo ɗo hoyɗuno ha haljiti rutti wi ina firano gumɗo ngol koyɗol ɗo Sénégal wonno e fitade ngam ngal keɓal kuftodingal to bangue ndema leydi ndi ko ɗon aduna o jiiɓi jibre adine nde ko battane mboros covid-19 acciɗo e nder windere nde jibre ɗimmere nde ko haare dowla russe e dowla Ukraine timminde lebbi jeegom e ñalawma hanki o on conflit ɗeɗɗuɗo Sénégal e Afrique haɗi ɗum farin e gemme kono ha hande ɓesgu Sénégal calima fertude guite laara ko woodi ko woni deftere fonno ko jangirede deftere bandum deftere covid acci bindande avertissement faade e windere nde kala kono Sénégal e hoɗɓe muɗum calima famde nde conflit russe Ukraine joli hawjende waɗi caɗele ngoodi ina ɗaminano defte ɗe jangama kono ɗum laataki en ji en nani nde toɓoji telli ɗo e nder leydi men Sénégal wonno goƴaji ɓesguli ɗi ko ɓedde bonande ndungu hono ko wite inondation kono wona wakkade jale mumen tindo guese ngam remde ko ñamete taade woni wiyama ko ndiyam bonni foof ma fewno ko ɓuri ɗum kono ɗin konguɗi natani e koye won e ɓesguli leydi Sénégal saliɓe ruttade e leydi ndema pada e Allah